alal bar ƴaɓɓinde nde yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe ngari landi min jakka ɓe jewtidi e abban jogiiɓe kaɓorɓe ɓe kolliti ko ɓuri hewde e yimɓe wuro ngo fof ko diina chrétien en ɗum jannaki ɓen mbaylita diina jogiiɓe kaɓorɗe ɗe kolliti ana jiiɗi batitinde e yimɓe wuro ngo Amiru o hollitiɓe batu o wawa waɗude on wattu sawi jamma o jengi caggal e jewte ɓe jeehi ka fadi mabɓe yaade ɓe landike Amiru wuro ngo waɗa ko hani fof gam heɓude jaabu laaɓuɗo e ko ɓe jiiɗi ko so wona ɗum tan ɓiɓɓe wuro ngo joɓan million nayyi kalisi CFA alkamsare ƴaɓɓinde nde ɓe garti ɓe landike Amiru wuro ngo million nayyi kalisi CFA ɗi on holliti ɓe wala ndi jawdi wuro ngo ɗum wawa yoɓude o kalisi tedduɗo gila ɗum ka waɗi kulol tan woodi e wuro ngo jogiiɓe ɗon jaaha fof jalti wuro ngo woɓɓe jaati moloyike e guure gonɗe seraji ɗe miɗon ñaagui ballal konunkoɓe laamiɓe ɓe saabi ɓe yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe ana jiiɗi haɓɓude e amen ɗo min goni hande ɗo e wuuro Guénéna Flala fey alan ƴaɓɓiɗo o cuuɗi julduɗi chrétien ɗo woni église uji ɗi udditadi miɗon gondi e kulol mawgol sanne